بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين. Darsu jeetataɓo on ni e nder nde ɗo deftere Matnuddin. Karamoko men ɓe maaki, al aslu thani, daƴƴere ɗimmere nden, ma'rifatu, anndugol, diinil islaami, diina l'islam, bil adillati, wondude e dalil. Wa huwa, ko woni l'islaamu, al istislaamu lillahi, ko jebbilanagol Allah, bit tawhiidi, sabu wowtinɗingol mo waɗa mo gooto. Wal inqiyaadu lahu, e ɗoworgol Allah, bit taa'ati, sabu ɗoftagol mo. Wal khuluusu, e laaɓugol, mina shirk, immorde shirk. Wa huwa, o l'islaamu, salaatu maratiba, ko martabaaji tati. Al islaamu, l'islaamu on, wal iimaanu, e iimaan on, ɗum ko gomɗinal ngal, wal ihsaanu, e moƴƴingol golle mum ɗen. Wa kullu martabatin, kala martaba gooto e ɗii ɗoo tatiiji ɗoo, lahaa, no woodani ɗum, arkaanun, coɓɗi, tugaale ko mahii e hoore mum. Fa arkaanul islaami, coɓɗi lislaamu ɗin non, khamsatun, ko ɗi joyi. Aranun ɗum, shahaadatu, ko seedagol an laa ilaaha, wonde reweteeɗo alaa e goonga, illallahu, ko hinaa Allah. Wa anna Muhammadan, wonde Muhammadu rasulullahi, ko nelaaɗo Allah, go'o. Ɗimmun ɗum, wa iqaamu solaati, ñiiɓugol e julde. Tammun ɗum, wa iitaa'i zakaati, ittugol zakka. Nayaɓun ɗum, wa sawmu Ramadan, hoorugol suumayee. Jowaɓun ɗum, wa hajju, e hajjugol baytillahil haram, ka suudu Allah hormanteendu. Woni joyi. Ɓe maaki non jooni, fa dalilu shahadati, dalilu seedagol ngol, wonde reweteeɗo alaa ko hinaa Allah, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah to ɗon ka simoore Aali Imraana. Allah daali, shahida Allahu, Allah hino seedii kanko tigi. Annahu, ko woni, laa ilaaha, alaa reweteeɗo, illa huwa, si wonaa kanko Allah. Wal malaa'ikatu, malaa'ika ɓen kan no seedii ko Allah woni reweteeɗo. Wa ulul ilmi, joomiraaɓe gannde kadi no seedii ko Allah woni reweteeɗo. Qaa'iman, Allah ko o ñiiɓuɗo, bil qisti, e nunɗal, o tooñataa. Laa ilaaha, alaa reweteeɗo, illa huwa, si wonaa kanko Allah, al aziizu, fooluɗo e laamu makko, al hakiimu, ñeeñuɗo e ñaawoore makko. Wa ma'anaaha, ko woni ma'anaa laa ilaaha illa Allahu, ma'anaa ɗum ɗon on, ko woni firo ɗum, laa ma'buuda, reweteeɗo alaa bi haqqin, ko wondi e goonga, illa Allahu, ko hinaa Allah, wahdahu, kanko tun kadi. Laa ilaaha, ngol konngol wi'ugol reweteeɗo wo alaa, ɗum ɗon naafiyan, ko riiwu ɗum. Jami'a, denndaangal, maa yu'badu, ko rewetee, min duunillaahi, ko hinaa Allah. So a wi'ii laa ilaaha, hara a pottinii reweteeɗi ɗin fof si wonaa Allah. Allah kan no nder ton, Allah kan pottaaki nder konngol ngol. Laa ilaaha, naafiyan, ko riiwu ɗum, jami'a, denndaangal, maa yu'badu, ko rewetee ko, min duunillaahi, ko hinaa Allah. Illa Allahu, wi'ugol ngol si wonaa Allah, musbitan, ko tabintin ɗum, al ibadata, dewal ngal, lillahi, wonande Allah, wahdahu, kanko tun. La sharika, hawtidiiɗo alaa, fi ibadatihi, e dewal makko ngal. Kama annahu, wano woniri non kadi, laysa lahu, alanaa mo, sharikun, hawtidaaɗo, fi mulkihi, e laamu makko ngun. Faamike? Awa yiltoɗen, hawnaaki ɓeydoo faamaade nani. Jooni non, hiɗen anndi en janngii ɓaawo daƴƴe tatiije fawiiɗe ɗen e hoore neɗɗo anndugol ka. Fa idha qila laka mal usulu thalathati allati yajibu ala al insani ma'rifatuha. Si a landaama, ko honɗum woni daƴƴe tatiije waɗɗiiɗe ɗen e hoore neɗɗo anndugol ɗe? Kono o wi'anno ma ɓaawo ɗum. O wi, fa qul, wi'u, ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ko nde jiyaaɗo anndata joomi makko, o annda diina makko, o annda annabaajo makko on, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. En njanngi ɗum ɓaawo ka. Ɓaawo ɗum en njanngi kadi ko honno Allah anndirte, ko honno anndirɗen Allah ka. Jooni noon ko daƴƴere aranere nde woni anndugol Allah. Jooni noon ko daƴƴere ɗimmere nde woni ɗen janngude ɗo noon jooni. Al aslu thani, daƴƴere ɗimmere nden, ma'rifatu, anndugol diinil Islam bil adilla. Anndugol diinil Islam wondude dalil. Si a wi'aama l'islam, ko honɗum woni l'islam? No gasa wi'a, ko julde, ko korka, ko hajju, ko janngugol Qur'an, ko waɗugol ko moƴƴi. No gasa wi'a ɗum ka. Awa, ko wi'etee l'islam kon, o wi'i, wa huwa, ko woni l'islam, al istislamu lillahi, ko jebbilanagol Allah, jebbilanoo ñaawooje makko sariyayanko e koddireyanko. Si Allah ñaawi e dow ma ya juulu, jebbiloɗa, juula. Si o ñaawi e dow ma ittu e jawdi ma ndi jakka, itta. Si o ñaawi e dow ma ya a hooru, hoora. Si o ñaawi e dow ma maayugol ɓiɗɗo ma on, jebbiloɗa. Si o ñaawi e dow ma ben ma maayi, jebbiloɗa. Si o ñaawi e dow ma ko a debbo, ya ƴettu ɗi conci e nde laccere, ɓornoɗa o jilbaabu, jebbiloɗa. Ko Allah ñaawi dow ma. Ko etatata ko tefugol ene ko Allah ñaawi ɗum. Hi, a, mi jebbilike. Ko ɗum wiyetee jebbilagol. Jebbiloɗa, liɓa dépense kon ka ɓeynguure ma, si ko a gorko. Jebbiloɗa, ɗoftoɗa moodi ma, si tawi hara ko a sonnaajo. Jebbilanɗa Allah. Hinaa ko wonɗa jebbilorde ko ɓaa, ko ɓe liɓanta lan dépense, ko ɓe wurni lan, ko ɓe addi lan Conakry ɗo. Na ɗum, ɗum yoni, ɗum ɗo ɗum yona ko jebbilanɗa mo. Ko wonɗa ɗoftorde moodi ma, ko jebbilanagol Allah. Wiyetee al istislamu lillahi. Ko jebbilanagol Allah bit tawhidi. Kono noon hara no wondi e wowtinɗingol mo. Hara a hawtidaali mo e goɗɗo e jebbilagol ngol. Mi jebbilanike Allah e moodi an. Mi jebbilanike Allah e baaba an. O oye marsaali hani, l'islam ama marsaali. Jebbilano Allah tun. Ko wonɗa jebbilanaade biro ma e ben ma, ko ɓa Allah yamirima ya jebbilano ɓe. Ko wonɗa jebbilanaade moodi ma, ko ɓa Allah yamirima ya jebbilano ɓe. Ko wonɗa jebbilanaade mawɓe ɓen, ko ɓa Allah yamirima ya jebbilano ɓe. Wiyetee al istislamu lillahi bit tawhid, kono hara ko kanko tun ɗoftiɗa. Kanko tun jebbilanɗa. Wal inqiyadu lahu, e ɗoworgol Allah, bi ta'ati, sabu ɗoftagol. Ɗoworgol ko wiyetee ɗowugol, ɗowugol. Ko wiyetee ɗowugol? Si a ƴetti ɓoggol, a waɗi ka hoore nagge ngen, a joggi on fokkiti ka wuro maa ka ngesa. Ko honɗum wiyetee? O ɗowi nagge ngen. Bi maana ka o naɓi nge o, ko ɗon nge yahata ka. Donc, awa ko ya ɗowor Allah, ƴetta ɓoggol, waɗa ka daande ma, jonna Allah. Allah, ko wiiɗa mi waɗu, mi waɗay. Ko wiiɗa mi accu, mi accay. Haray ko wiyetee ɗoworgol Allah, bi ta'ati, sabu ɗoftagol. Hara o hattotaako ma ka o yamiri ma ɗon. O yi'ataa ma ka o haɗu ma ɗon, hara woni ɗoworgol Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khulusu min ash-shirk, e laaɓugol e shirk. No jeyaa e laaɓugol shirk, laaɓugol e yimɓe shirku ɓen, tawa a wuurda e maɓɓe, pottoɗa takko maɓɓe. Shirku njanɗi wo, fanɗi wo, pottoɗa. Hara heɓi ko wiyetee kon l'islam. E yo jaa ko wiyetee kon l'islam, wona leɗɗe ɗe, wona hoɗo ngon. Wona yimɓe ɓe wiyetee l'islam. Ko wiyetee l'islam, ko jebbilanagol Allah sabu wowtinɗingol mo, e ɗoworgol mo sabu ɗoftagol, e laaɓugol e shirk. Ɗi tati ka, ko honɗum woni l'islam? Ko woni l'islam, ko jebbilanagol Allah sabu wowtinɗingol mo, e ɗoworgol mo sabu ɗoftagol, e laaɓugol e shirk. Faamde ka, a feƴƴen. Jooni noon o wi, wa huwa, oo ɗoo l'islam noon no mari salaatu maratiba, martabaaji tati, bi maana trois galons, gradeji tati, awa. Capitaine, colonel, général. Voilà. Jooni noon enen ɗoo ko capitaine o ɓurɗo lajjine ɗoo enen ka l'islam. Ko al islamu, to ino ɗoo to martabaaji tati. Al islamu, al iman, al ihsan. Enen ɗoo ko lajjine ɗoo kala wi, ko ɓuri kon ko 95% o islam, hay ɗum lannaali timmude. Ɓaa, si a ndaari koto jebbilagol ngo, tawi ɓuri jebbilanal ki Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, al islamu, si a woni julɗo, a seedike reweteɗo ala, si wona Allah Muhammadu ko nelaɗo Allah, a juuli, a jakki, a muddi, hara a heɓi martaba, grade arno on. Hara woni capitaine. Wal imanu, gomɗingol ngol, ɗon noon hara hewti général. Wal ihsanu, moƴƴingol ngol, ɗon hara woni e colonel ka woni, iman on ka colonel ɗa. Ihsan on ka général. Hara kadi ko 10 étoiles. Si on hewti ɗon hay, ɗon noon, islam on buy e men no tawa ɗon. Iman on noon no fanɗi, ihsan on no gasara ala few. Yo Allah wurne, yo Allah hawne sawaba. Ɓe maaki noon kadi o kullu martabatin, kala martaba gooto e ɗiɗo tatiji ɗo, laha noode ɗum arkanin coɓɗi. L'islam no mari coɓɗi joyi. Iman no mari coɓɗi jeego, ihsan no mari soɓɓudu woturu. Ko ɗum wiyete o acci 12 o yari deere. Yani o acci ɗiɗo, ko ɗiɗo faanda ɗi 12 ɗo. Pullo Fuuta no waawi yewtude yewtere, tawa ko yewtere hikma. O acci 12, ko kañum 12 ɗin ni. Islam on joyi, iman on jeego, ihsan on woturu woni 12. Jooni noon, kullu martabatin, kala martaba gooto, kala grade gooto e ɗiɗo tatiji, laha no woodan ɗum arkanun coɓɗi. Fa arkanul islami, coɓɗi islamu ɗin khamsatun ko ɗi joyi, cinq. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullahi wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadan wa hajju baytillahi al-harami, e hajjugol ka suudu Allah hormanten ɗiɗo sen firali, henen ɗo hay gooto mi majjanaka ɗiɗo hannde kadi. Ko maana majjo hannde kadi humpaɗen. Ɓe maaki fa dalilu shahadati no ka Qur'an, qawlu ta'ala. Dalilu seedagol ngol. Sa wi mbiɗa seedi reweteɗo ala si wona Allah, Muhammad ko nelaɗo Allah. Dalil ma on ka Qur'an wonde reweteɗo ala si wona Allah. On dalil ma on woni o. Ene siɗɗo. Hiɗa mari dalili ka Qur'an wonde reweteɗo ala si wona Allah. Hi, mbiɗa mari. A wadda. Allah daali, "Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwa al azizul hakim." Ko aya dal, Allah daali no Qur'an, ka simore Ali Imran. Allah daali, seede on, kanko tigi mo seedani hoore makko. "Shahida Allahu", Allah kan hino seedi. An non, siɗa faala seede, siɗa faala acci ɗon. Allah hino seedi annahu ko woni la ilaha, ala reweteɗo illa huwa si wona kanko. Il est témoin. Wal malaikatu, malaika ɓen kan no seedi. Wa ulul ilmi, joomiraaɓe ganda ɓen kan no seedi. Ndaare maɓɓural gandal. Allah subhanahu wa ta'ala fuɗɗori hoore makko, o hikkini ɗon malaika ɓen, o tammitori joomiraaɓe ganda ɓen. Docteur Mouhamadou Wuri Bari en, hafidahumullah, Oustaz Mouhamadou Taibou Ba en, e ko nandi e ɓen. Donc, haray Allah subhanahu wa ta'ala fuɗɗori hoore makko, o liɓi kanko Allah, malaika ɓe o hikkini ɗon joomiraaɓe ganda ɓen. E kono gandal no mari martaba ne. Qa'iman, Allah woni o qa'iman ɗo. Yani, ko kanko sifora ɗum. Qa'iman bil qist, maana ko o ñiiɓuɗo e nunɗal kanko Allah. Tooñata woni few. La ilaha, ala reweteɗo e goonga illa huwa, si wona kanko Allah, al azizu, foolu, al hakim, yeñuɗo. Ko simore Ali Imran. Wa ma'anaha, ma'ana o la ilaha illallahu, la ma'buda, reweteɗo ala bi haqqin, ko wondi e goonga kan. Yani, awa ko ɗo annduɗen si tawi goɗɗum rewama, hay si goɗɗum no rewede ko hina Allah, ko fenaande, ko meere, ala reweteɗo ko wondi e goonga kan, illa Allah, si wona Allah, wahdahu, kanko tun kadi. Hay gooto hawdidaka. Kanko tun woni reweteɗo goonga. Donc, ɓe maaki la ilaha. Sa wi'i reweteɗo ala, ta sikku hara Allah pottike. Allah kam pottitaka de. Yani Allah ka wona bugeteɗo hoccite. Na non Allah sifori kan. Allah kay naya ar fitta suundum, fittida e Allah hawka to yahitanamo. Ko ɗum karam ko ɓe wi la ilaha on ɗo, reweteɗo ala, Allah kan tawaka. Yani Allah kan pottaki ɗon, kanko e mo nder ton. La ilaha, sa wi reweteɗo ala, haray no ka nder ɓernde ma nga wonde illallah no mara nder ton. La ilaha, ala reweteɗo, yani nafiyan, ɗum ɗon ko riiw ɗum. Jami dendagal ma yubadu ko rewete min dunillahi. Aha, Allah kan de tawaka e pottinaɓe ɓen. Allah kan no ka place makko ɗon kanko. Kanko naɓetake o attire. Donc, sa wi la ilaha, wiɗa ɗi reweteɗi ɗa fop ko fenande. Allah jowno reweteɗo gonga. Illa Allahu, sa wi si wona Allah. Yani ko konngol la ilaha illallah divisani en ɗo, firani en, enna en. Andi la ilaha illallah, konnguɗi ɗiɗi ka. La ilaha o firani en feere, illallah o addani en feere. O wi la ilaha ko pottin ɗum kala ko rewete kon fop. Si wona Allah, Allah kam no ton. Kanko pottinaka. Illallah on noon ƴetti ko ɗiya joginoo kon fop artiri takko Allah tabintani mo. La ilaha, alaa reweteeɗo. Naafiyan ko riiwu ɗum jamiya denndaangal ma yuɓatu, ko tawi riiwgo ko efface ɗum awa, ko jattu ɗum, ko ittu ɗum. Kala ko rewete ko ina Allah. Illallah, ngol konngol si wona Allah, musbitan ɗum ɗon ko tabintin ɗum. Sempi haa yoori kew. Al ibadata dewal ngal lillahi wonande Allah tun. Wahdahu kanko tun kadi. La sharika hawtidiɗɗo wo alaa. Fi ibadati e dewal makko ngal. Kama annahu wona woniri noon, laysa lahu alanamo sharikun hawtidaɗo fi mulki e laamu makko ngu. Ko Allah laamino hanki, kanko laami hande jangade kanko, haa ndi ɓaare. Ha, ha. Jooni noon enen ɗo premier président ko tel ka. Oya hikki ɗon, oya kadi hikki ɗon, oya kadi hikki ɗon. Allah fewndo oya ko Allah, oya kadi ko Allah, oya kadi ko Allah, oɗo kadi ko Allah, oya kadi ko ara, o kadi ko Allah, arto to kadi ko Allah. Ko Allah ɗum sifori ɗum ka. Yo Allah hawru sawaba. Donc haray, ko ɗo won darnoɗen. Jooni noon mehin naɓɓi ɗen, ɓaa woɓɓe wulkinoke, wonde si naɓidaaka haray ɓe faamata kamɓe moƴƴa. Yo Allah hawru sawaba. Ɓe maaki al aslu thani, daƴƴere ɗimmere nden. Ma'rifatu, anndugol, diinil islaami, diinal islaam, bil adillati, wondude e dalil. Wa huwa ɗum, al istislaamu lillahi, ko jebbilanagol Allah, bit tawhiidi, sabu wowtinɗingol mo, wal inqiyaadu lahu, e ɗoworgol mo, bit taati, sabu ɗoftagol, wal khuluusu, e laaɓugol, mina shirk, immorde e shirk. Wo huwa ɗum, salaatu maratiba, ko martabaaji tati. Al islaamu, lislaamu on, wal iimaanu, e gomɗinal ngal, wal ihsaanu, e moƴƴingol ngol. Wa kullu martabatin, kala martaba gooto ɗo, laha, hino woodani ɗum, arkaanun, coɓɗi. Fa arkaanul islaami, coɓɗi lislaamu ɗin non, khamsatun, ko ɗi joyi. Shahadatu, seedagol, an la ilaha illa Allahu, wonde reweteeɗo alaa ko hina Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, no Muhammadu ko o nelaaɗo Allah. Wa iqamu solati, e ñiiɓugol e julde. Wa ita'u zakati, e ittugol zakka. Wa sawmu ramadana, e hoorugol suumaye. Wa hajju baytillahil harami, e hajjugol ka suudu Allah hormantindu. Fa dalilu shahadati, dalilu seedagol ngol, qawluhu ta'ala, ko konngol Allahu towɗo on. Shahidallahu, Allah ino seedi, annahu ko woni, la ilaha, alaa reweteeɗo, illa huwa, ko hina kanko. Wal malaikatu, e malaikaaɓe ɓen. Wa ulul ilmi, e joomiraaɓe gannde ɓen. Qaiman, ko o ñiiɓuɗo, bil qisti, e nunɗal. La ilaha, alaa reweteeɗo, illa huwa, ko hina kanko. Al azizu, fooluɗo e laamu makko. Al hakimu, ñeeñuɗo e ñaawoore. Suratul Ali Imran. Wa ma'anaha, ma'ana ɗum on, la ma'buda, alaa reweteeɗo, bi haqqin, ko wondi e goonga, illa Allahu, ko hinaa Allah, wahdahu, kanko tun. Woɓɓe jawata wiide kanko tun. Allah ko kanko tun. Ɓen Allah fow, ɓe sikki so wiyaama Allah tun, hara o yawaama. Kanko tun. La ilaha. Wi'ugol e reweteeɗo alaa. Naafiyan. Ko riiwu ɗum. Jami'a denndaangal. Ma yu'badu. Ko rewetee min dunillahi. Ko hinaa Allah. Illa Allahu. Ko hinaa Allah kon. Musbitan. Ko tabintin ɗum. Al ibadata. Dewal ngal. Lillahi. Wonande Allah. Wahdahu. Kanko tun. La sharika. Hawtidiɗɗo alaa. Fi ibadatihi. E dewal makko ngal. Kama annahu, wano woniri non, laysa lahu, alanaa mo, sharikun, hawtidaaɗo, fi mulkihi, e laamu makko ngun, ko Allah woni ko anndi.